Banndiraaɓe, musidɓe am tedduɓe, banndiraaɓe am yiɗɓe yaadiiɓe, giɗo mon, giɗo leñol Demba Sow, Dono Sileymani Sow. Hannde ko 11 lewru aranuru, hitaande 2024 ɗo e Kaay. Banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe, en ngari jime meɗen. Ngarɗen hannde noon ko yimtaade yimre men nde mbiɗen hakke neɗɗaagu. Wadde en calmini tato, woni Mamadou Amadou Ba Papa. En njetti mo e nde yimre. En njetti Ɗahiru Jara. En njetti Diallo Adama Demba Lawal. Banndiraaɓe, musidɓe am tedduɓe, kettuɗe ɗi konnguɗi ɗi mbaajortoomi renndo men. Renndo ina foti anndude hakke aade, ɗum ko fodde gooto kala e men. Ɗum ma hisnu en hareeji keewɗi e nder renndo men. Tuugnoɗen e gollal. Ko gollal rimɗinta gorko, haɗa ɗum yowitaade wuro e welitaare. Mo alaa, alaa jikku, resani debbo mum, jibinani ɓiyum. Ballondiral ko huunde ɓurnde jojjude hakkunde wuurdiiɓe. Haa teeŋti noon e rennduɓe wuro e koɗki. Ngannden ko Geno waɗi en wuurdiiɓe. Gooto e men fof ina sokla goɗɗo o. Wonaa enen cuɓi ndennduɗen e wuro. Alaa, ko Geno fodi o rentini en e koɗki. Ka yiɗaa waɗeede ko waɗi, waɗ ɗum goɗɗo. Ko njiɗɗaa waɗaneede ko waɗan ɗum goɗɗo. No a yiɗaa nanngireede woto nanngir noon goɗɗo. Mo yiɗaa ɗaweede woto ɗaw goɗɗo. Ko ɗum adduno konngol rennduɓe peccat. So neɗɗo annduno hoore mum ko neɗɗo tan, e o aduna alaa ko fiirtotoo becce, ko koɗo tan. Cikkuɗo e men ene waawi ɓurde yimɓe fof ko juumɗo. Cikkuɗo e men kadi ɓuritaake ko juumɗo. Ko ma ngannden ko waasɓe hannde ɓe ngoni dañɓe janngo. Ko ma ngannden ko laamaaɓe hannde ɓe ngoni laamɓe janngo. Neɗɗo yo won nanondiraaɗo, paamondiraaɗo. Ɓuri ko wonata lunndiiɗo kutaaɗo. Jikku bonɗo ina huɓɓina ɓerɗe hoɗdiiɓe wuurdiiɓe. Kono so o faamno ko hoore makko tan o waɗata. Woto sikku dañal ina haɗ ma soklude yimɓe. A dañataa e o aduna dakam so wonaa yimɓe. Mo anndaa neɗɗaagu mettat nguurdiigu. Gannduɗo hakke aade on won ko jaɓata wiyde waɗde aade. Won udditiiɗo yimɓe daña laabi faade ma. Ɓuri wonde uddiiɗo yimɓe ndonka damal no ngarde ma. Woto jaɓ yimɓe kuto ma, sibu kuto e fawi koye golle ma. Reento hari woɗɗito tooñannge. Sibu hari ko jeynge ina wisee tan ñifa. Kono tooñannge ina yaafe, kono wonaa ko ina yejjitee. Ruuɗaade hare wonaa hulde reedu, wonaa hulde hare. Alaa, ko waawde hare. Nde wonnoo wolde aan nani jaambaar. Ñande wolde dawi adii masimbineede ko goonga yani ina fettoo. Fenaande darni gaawal ina fiitoo becce seytaane ina bakkoo. Nimsa wi gaawal mum wir yuwi seytaane daande yani ina dumpoo. Nde seytaane yani gooto kala yiiti feloore mum heddii ina saɓɓitoo. Nde fenaande anndi ko poolaaɗo dogi haa ina fergitoo. Jaambaar jaɓataa riiwde kulɗo reedu jaraani ka aɗa yeƴƴitoo. Sibu ina anndi kala diwɗo kulɗo reedu so heɓtii muɗum heɓtii ko jaambaar pellitɗo maayde wonaa ko ina ruttitoo. Mo ina maha moƴƴere woɗɗitta ko yimɓe. Ganndiɗɗo tooñannge mum ne haani yaafnoo on tooñaaɗo ko fodde mum. Tuma bonɗo noon ina wakloo moƴƴita. Kono neɗɗo bonɗo wonaa ko ina wakloo moƴƴita. Jikku moƴƴo ko fiɓnde, suka fiɓa heen gila ɓernde ma yooraani. Kono so suka fiɓiima e ɗii jikkuuji bonɗi tawaaɗi anndu janngo golle ma njooɗaani. Enɗen a mbaasan ñande kala moƴƴere wonnoonde e nder men. Mbaasen kadi e arnooɓe koddi e maamiraaɓe meɗen. Caɗeele ɗe ngonduɗen hannde e nder renndo men. Woto yiilo safaara majje nokku goɗɗo so wonaa e nder men. So aɗa safra ɗe, dartu safaara majje woni ko e nder men. Ndeen noon, ngaree ndetten cafren ɗe e nder men. Banndiraagal wontata sehilaagal, kono sehilaagal ina wonta banndiraagal. So neɗɗo noon sikkii ina ɓuri sehil mum, haandinta ɗum tan ko e nele mum. Piɓondiren, laaɓondiren ɓerɗe, mbelɗen gondigal. Puuyɗo noon ko mettuɗo gondigal, kono hay puuyɗo hoore mum tinaani ko mettuɗo koddigal. Woɗɗude kam wuro men wonaa añde kam ngal koddigal. Ko yiilaade dañal nawi kam e ngal ɗanngal. So liggey ma wonti ɗanngal, ngontataa ko koɗo e leydi ma kala e gartal. Dañal ko feccere wata huutoro mi baasal. Jiɗirɗo ma jawkal on so heɓi wonki ma halkat. Mo ina huutoro ma so yii ɓural ma wonaa ko ina hollu ma. So neɗɗo noon wuurdino kaangaaɗo wuro mum ne waɗa tampu wiide ene laaɓndo battanɗe mum. Masala haa mo goonga haalitaake bonni ngondiigu men. Ko ngol goongiyante ko dartingol ngol tooñataa e gooto ngol aybintaa e gooto. Woto sikku fiɓaade e fenaande ina itta goonga. Jeykinaade ka jeya addantaama jeyde ka jeya. Teddinireede mawɗo addantaama mawnude no geno. Teddungal ko hurum ñande ngal huurta e ma koya. Fiirtude kawral kawranoongal yo taw kadi ina yaade e kawral. Kono biiɗo kadi ko ma heddo tan ɗo hawrono mbele ɗum kadi wona lunndaade kawral. Goonga ina foti haale hay so tawi daande ina taƴe. Kawral ina foti ɗaɓɓe hay so tawi ko ma laamɗo leydi itte. Yuɓɓinta kawral hoddiiɓe ko muñondirde, hormondirde e resondirde. So jeynge huɓɓaama dow duunde kala leliiɗo ɗaanoto. Sibu hulaani heɓde so nge fiinni ko nge ñefira. Kono so koddigal wayiino njoorki e nder dunndu, so hare woni e jeynge, so ari tan roytat. Koddigal mbiɗen ken mahat, kono wate wi aan a moytat. Sa nani kele tan ko moytal, kono soko maadi en pirtat. Sen pirti tuufeeje men en keɓtat. Kono doornde ndiyam ɗam en mbasat. Wadde janngo sen njiɗi maataade tan en cofnat. Neɗɗo tuugnoraaɗo ina foti ɓetde ko haalata haala ko laaɓa. So hooreejo woni ooñiiɗo rewɓe mum dartotaako. So gardiiɗo wuro woni pecco wuurduɓe koddata. So ganndo woni mawnikinooɗo e nder ganndal makko nunɗata. Ngannden ɓittere diwtunde jibinta ko firñitaare. Wadde so jaɓnooɗo saltima ina foti laamde holko mbaɗeɗa. Surde nayi mum noon ɓuri oppude ɗe haali laawoore ndi nde ɗi weeɓata. Ngannden kaaddi ene fooɗgol laaci doomburu anndu no pooɗirɗa. Diwtinɗo kala ki heddo e junngo mum tawi huunde ki nafata. Mi annda ko are men kono no mbaɗen hannde ni yooɗaani. Sibu e nder gure meɗen kawral woodaani. Mi woyani Jombugu caggal nde nanmi TV5 wi wonde en kawraani. Won haɗaaɓe fodde mumen kono hay haalde cuusaani. Nde pelliti ɗaɓɓitde fodde mumen tan bone ari ko leelaani. 77 seemunna gure nde Demba Sadio laamino laamɗo piyaw mo nekkaani. En muñey haa ɗum ɓenni haa wayno waɗde ɗum meeɗaani. Hol ko gooto e men fiitoto becce hannde en ɓuri goɗɗo yanaade Demba Sadio majjaani. Dono Sileymaani ina jooti hol battanɗe nguurdiigu meɗen. Muñal woodaani kono mawnikinaare kadi bonni ngondiigu men. Kono de ko ɓe haalanooɓe leñol heɓtinaaɓe cemmbini nde mawnikinaare men. Ko fotnooɓe findinde renndo men ngoni majjinɓe renndo men waɗde en ɓoydane majjere men. Te ngo renndo men ngo saɗat heɓde findinooɓe men. Sibu ko findinooɓe leñol men ngoni majjinɓe leñol meɗen. Findinooɓe leñol men mbi ko ɓuri e ko ɓura so fondaama wona ko ɓuri ko tikkat. Mbimi ko ɗi konnguɗi bonni nguurdiigu men kala ɓuranooɗo e men so ɓurtaama tikkat. Kala cikkuɗo ina ɓuri sibu baaba mum ne ɓurno kañum ne so ɓurnaaka tikkat. A sikkat ɓural wona Allah waɗata ko ngesa baaba kala ɓiɗɗo jibinaaɗo ronata. Ɓurde kinaade mo ɓuraani noon doogi ɗum ko piggal. Ñande wolde dawi ɓurde soko wiide walla ko wonda faamat. Mawnikinaare nana e nder men haalde ɗum en cuusaani. Mo yi'i goonga haalaani en nganndi on kay hakke neɗɗaagu ittaani. Ko ɗum waɗi hay ɓesnguuji men hakke neɗɗaagu en jannginaani. Ɓural ko Allah waɗata ɗum wate addu mawnikinaare bonna hakkunde men. Ko Allah fondaani e men alaa baawɗo fondude ɗum e men. Kono so en fondaama ko en ɓuraani en tikki ma en tikkit. Sibu ndokkuɗen koye men koko Geno rokkaani men. Wate waso doofollo koddiiɗo sibu talkaaku nenay laawol faade ma. Woto laamɗo waso ɓe laami sibu ko ɓeen ngonoyta laamɓe taaniraaɓe ma. Wate hul gaño biiɗo wonde ina yooɓo ma. Alaa hulɓini ko gaño gondiiɗo biiɗo ko giɗo ma. Woto ƴeftir faandaare ma e konngol o mo ndisnuɗaa yo walle miijo ma. Walla goɗɗo so wonaa nde miijtiɗaa so tawi ɗum ina moƴƴi e ma. Nde wonnoo fiɓde faandaare laaɓndi ko miijaade e miijtaade nder miijooji juɓɓuɗi hakkilantaagal ma. Waawi fiɓde faandaare moƴƴere ko mo bonannde alaa e ɓernde mum. Mo ina fiɓa faandaare yo laɓɓin ɓernde mum. So ɓernde bonii, moƴƴinta faandaare mum. So ɓernde bonaani, bonnata faandaare mum. Faandaare ƴeftaande tuma nde ɓernde yari tooke ne wojjini gite mum. Ko faandaare ɓurnde softinde, kono nde heewaani wonde faandaare feewnoore renndo mum. Woto ƴeftir faandaare bonde ngam miijaade konngol ngol bonɗo faanditee mum. Woto faandito e neɗɗo ko boni, so waɗi an nimsude heddo ina ñaañoo hoƴƴude mum. Woto jaɓ abada fenande oon kooliiɗo ma. Woto jaɓ kadi hoolaade oon penanɗo ma. Sibu penanɗo ma oon ko jamfiiɗo ma. Jamfiiɗo ma noon so heɓii ma ko baroowo ma. So neɗɗo ñamliima bonannde aan, woto fi bonde ɓernde ma. Yoɓir joomum moƴƴere, ñalngu ma ar ko moƴƴereeji ma ñawtoto gaño ma. Ko golle moƴƴe e balle moƴƴe haybata neɗɗaagu. Wonɗo bonnanta ko hoore mum caɗeele kootana ɓesngu mum. Taatoraade koyngal noon ne ɓuri taatoraade ɗemngal. Reento konnguɗi suɓoɗi kaalata. Sibu so konngol bonngol yani ina yaafe, kono wonaa ko ina yejjite. Ko ɗiin konnguɗi fulɓe mbiyata mbaɗa suka mawnude heen, mbaɗa mawɗo maayde heen. Reento miijooji diwtuɗi keewi addande neɗɗo ko poñɗam haa hoore ɓoro hakkille egga. Heege waasde ɗoyngol heewi addande neɗɗo ko hiiɓeende haaɓeende hakkille egga. Reento kiram. Kiram ko ndiyam cekkiri, so rufe ɓernde bonnat ɓernde, bonnata ɓernde yiɗnoonde ɗum. Kiroowo ko kiram mum bonnata ɓernde mum haa bonnata yiɗde wonnoonde e ɓernde giɗo mum. Haa giɗo mum rokko e nden yiɗde goɗɗo mo wonaano giɗo mum. Heen sahaaji nimsa jola tawa kiram mum yaltini yiɗde wonnoonde e ɓernde giɗo mum. Hirde e hirande giɗo mum ne moƴƴi nde wonnoo ko hollude yiɗde mum. Kono kiram wayi kono lamɗam e ñaamde ni, ko seeɗa o tan moƴƴinta ɗum. Ko seeɗa moƴƴinta, reeno wata diwtude bonnora ɗum. Kiram ko jikku bonɗo mo ɓernde matata. O ɓuri bonde noon koye gilli nde wonnoo koye ɓernde hoɗata. So kiram hoɗe ɓernde ko hakkille uddata. Ko ɗum waɗi kiroowo wonata hakkilante kono kaangaaɗo ndi tan o gollirta. Kala ko miijo awi ko ɗum woni ko ɓernde gollata. Ko golliraaka hakkille noon eɗen nganndi ko nimsa addata. Ko ɗum waɗata heen sahaaji njiyaa kiroowo ina siñña elle won mo waddata. Kono tawa alaa ko waɗa, ko miijo bonngo tan o waddata. Nde miijo bonngo yillima fof koko soɓi o gollata. Ko ɗum waɗi cuusɗo kaangaaɗo ne ɓurani mi cuusɗo kiroowo, sibu o anndaa ñande o maayata. Sibu so miijo kiroowo awi warde neɗɗo hakkille alaa ɗoon ɓernde yeddata. Ko ɗum waɗi so kiroowo waraani giɗo mum tan o heewi warde ko oon ngo hirata. O dummbe e kasooji ko ndeen woni nde nimsa jolata. Kiram ko huunde ɓurnde bonde nde tawnoo ko sikke juulata. Sikke noon woni waasi wonde fof ko tooñannge moƴƴata. Geɗo yiɗa tooñannge, tooñannge ko mette addata. Ko addata mette kadi eɗen nganndi wonaa ngondiigu welnata. Kono eɗen nganndi kiram kadi koye ngondiigu hoɗata. Nganndata kiram ko ñaw ko jiɗɗo haa diwti tan hirata. So a yiɗaama a sikkata a hirata. Kono so a yiɗi huunde fof aɗa sikkito te sikke koko bonnata. Ko haɗ ma hoolaade ɗum koko fewnata. Mbiɗe ronki heɓde kelmeendi ɓeto nde dokkatmi kiroowo ko bonnata. Kiroowo wonaa ko yiyata ko tampinta ɗum. Alaa koko miijoto fortinta ko warata ɗum. Neɗɗo ɓurɗo moƴƴude e meɗen ko toppitiiɗo galle moɗon walla toppitiiɗo ɓesngu mum hakke fodde baawɗe mum. Jiɗɗo ɓesngu mum refto ɗum e nguurndam payaɗam. Yo taw kam ina refti jinna mum e ɗam nguurndam ngonaɗam. Jiɗɗo ɓesngu mum teddina ɗum e nguurndam payaɗam. Yo taw kam ina teddini jinna mum e ɗam nguurndam ngonaɗam. Needi ko talkuru nguurndam payaɗam. Suka mo nehaaki moƴƴiri wuurat mbonɗam. Sibu way kono ɓiɗɗo jibinaaɗo mo alaa talki wuurat mettuɗam. Sibu jeyi nguurndam moƴƴam janngo tan ko on keblaniiɗo ɗam. Wonaa hulde gacce addanta neɗɗo waawde huunde fof. Kono jogaade gacce ina fotana neɗɗo waɗde ko waawi hisa ñiŋooje fof. Neɗɗanke ko jogii ɓuri moƴƴude e nguurndam muɗum, yo anndu ko fiɓaade e aadi mum. Teddinde konngol mum, ko ɗum woni fiɓaade e aadi mum. Fiɓnde yiɗde heddaade e dow konngol mum, ko salaade fiɓondireede e dow konngol ngol alanaa mbaawka mum. Fiɓnde yiɗde heddaade e aadi mum, ko fiɓde aadi nde njoganiɗaa baawal mum. Neɗɗo yo waɗ fodde mum, mo fadaani haa laaɓnde itti fodde mum. Neɗɗo yo waɗ hakke baawka mum, waɗde ko waawi gila ronkitaani ko moƴƴinde janngo mum. Teddungal won tedduɗo teddin kaanduɗo heen o. Kono wonaa biyo wonde yo teddino o. Dono Sileymaani rokki teddungal mum ko ɗemngal leñol mum. Sibu ko ngal woni kaandungal e teddungal mum. Ko ɗum waɗi innitoriɗen giɗo ngol leñol e ɗemngal mum. Alaa mo cuɓiɗen yiɗde so wonaa mo Geno fodi ɓernde men, suɓi waɗi yiɗde men e mum. Dono Sileymaani Soh, giɗo mon, giɗo leñol Demba Soh. Dono Sileymaani Soh, ɓii Misira haanaraaɓe towngo e dow tule oole, ngo pete jeeri hoɗe dow tulde jimte waalo barkeeje. Ɗo ilam fusata hebbina koolu e kolaaɗe. Keyndu wona wooturu tuggude petal daaje haa luggel sire ina dogno laaɗe. Kono de kadi noon min ngalaa laaɗe. Emin ndema noon kolaaɗe. Min keɓa gawri kam e maaro min mbaɗa kiraaɗe. Dono Sileymaani Soh.